yettode ko jelode ko mantorgal nawtowal neɗɗo to iwdi hen sahaji to leñol hen sahaji to hinde hen sahaji to galle hen sahaji walla ni to leydi e hen sahaji ina gasa tawa yettode seeka ko e badal yettude woni manti wande yettode ko ɗum ko deftata so tawi neɗɗo waɗi ko aɗa foti ɗum manirde kono kadi ina moƴƴi ganden wona leƴƴi aduna ɗi fof jogii jettode en kaalani ni haala leƴƴi aduna hayso en kaaɗi e leñol fulɓe tan ma en taw won fulɓe kewɓe ɓe ngala jettode walla wona fulɓe fof jogii jettode woni leƴƴi innat joftina e inde baaba ko wayno safalɓe mbima wuldu walla wulaadu walla bintu walla bun dugnade e gaddin safalɓe ɓen manirta ko kaari ɗi kaari hay safalɓe ɓaleɓe kala hen jogiiɓe yettode tawat to iwdu men ga iwi koye leƴƴi ɓaleji taw ko dahgoji walla guyko yimɓe addanno ɗumen wattoyede majjuɓe safalɓe e nder fulɓe yettode rokka fayida tigi rigui tan koye tumbere Afrique banggue hirnage te hay ɗum wona Afrique banggue hirnage fof ko leyɗele hirnage baɗe no Guinée Conakry Guinée Bissau Gambie Sénégal Mauritanie Mali Burkina Faso e seeɗa ko yanti hen tuggi funnague Niger funnague nokkuji fulɓe ɗo kodi ɓen kutorta ko yettode ngala yettode funnague Niger rewo Nigeria rewo Cameroun Tchad Centrafrique Soudan koɗɓe ɗiɗo nokkuji kañumen kutorta ko jettode hono no leƴƴi men walla no leyɗele men ɗega kutorto ɗum kadi e ñalawmaji Allah hoddiri yomi jottonomo nde ɗo joni seydi Diop mi filanma ngolɗo lefol to gonɗa to ɗo tinisi ɗo so tawi a jooɗima foftima jewti yettode helmere sakkete inde e won nokkuji koko sengata neɗɗo e nokku mum wallita neɗɗo o yiitade hoore mum e nder dental e nder wuro e nder leñol walla e nder tumbe won miijoji jerodirɗi to banggue iwde jettode gadane fulɓe ko jettoje nayi ɓe mbiyatama Diallo ko Ba ko Sow ko Bari ɗin miijoji jerodiri jettoɗe nayi gadanteje e colloji nayi aduna kam e gueɗe tugnade e aduna caabiɗe godangal innama aade woni ko mbiyeten la cosmogonie Dial walla Diallo yerodira e funnague waɗa mantorgal mum woni jeyge manam taga e jeyge Ba yerodira e hirnague mantorgal mum waɗa hendu Bari yerodira e rewo rokka leydi hono mantorgal Soh yerodira e worgo ndiyam waɗa mande mum ruttorde to banggue tago seydi Diop ko an mbiyami miici wonulde jungo ma meeɗa iwde am hay saha goto yettode noon ko ɓetata e won nokkuji ina teddi kono noon ɓeto mum fotaji sabu yettode wotere ina wawi mawninde neɗɗo e oɗo nokku famɗina ɗum e nokku goɗɗo ala foof yettode nde ganduɗa jogii ko ɓural kuftidingal kalɗo neɗɗo o yehi kala ɗo yettode ina lamminma won kadi ɗo yettode ina huttinma e nder dartol jettoɗe kewɗe mbaylimo woodi e nder fergoji samminɗe jettoɗe mumen ƴettite goɗɗe e dow sababuji ceertuɗi sababuji ko tawde arde won nokku tawa jettoɗe laamu ko ɗeɗo ɓen jaɓɓoma ƴettita jettoɗe mabɓe sababuji yidde majjude iwde mum sabu won baɗal gacce ngal waɗi toon werlo walla samminde yettode mum
ƴeccita yettode ɗo ari ɗum sababuji dahngo sababuji hareji baɗannude hakkude leƴƴi e ko nandi hen e ko nandi hen heewi kadi jettode goɗɗe ceekade e jettode hono mumen hono no ba yaltiniri mbaalo balde bari wonto e sangare so yerondiri e siide ɓe dikko kañum e sonde no li wontoroye won nokkuji ley no si wontoroye won nokkuji sey drame yettode mandinkoɓe walla ni hen sahaji soninkoɓe e ko ɓuuri hewde ɓen nawti yettode mumen ko e biyeteɗo darham ɓe gaskitini to Salman al-Farashi mo inde nokku mum walla leñol mum senga e inde mum darham drame e nder ɗemgal maɓɓe ina wawi firtude kanŋe kono on kanŋe yeehi kadi hay won leƴƴi yetto wonto e kanji kono no yettode wonde ko hono noon to banggue waylo no daaf woniri inde caangol wontiro e yettode ko hono noon no Diallo wontiro e ceelo mawɗo ceeloji hono no Ba wontiri baal fof hollata en tan ko yettode ina waɗi itta watta hay so ndewri gordi ndi tawa ka ndewri ndi ina sohla seydi Diop e weltinen ɗum boolu ñang ko ɓeydi galle o joni noon eɗen mbawi hay sinno ko seeɗa natande hande hunde e jettode ƴeewen mbata men jiitu iwdum men e ko taariku rokki en so en puɗɗorima yettode an ɓe jalti koye mbaran eli bana muusi e wiide bayde juumel mo beelinade e ko yalti e mbaran dartol ina tongi Hamme mbaran Samba mbaran Demba mbaran e Paate mbaran an ɓe peti kañumen jalti koye Samba mbaran an ɓe tawteɓe hoore fonde jalti koye Paate mbaran an ɓe beelinaɓe nawti koye men koye Demba mbaran an ɓe ko ɓesguji nayyi kadi mawɗi ceŋo yiɗi kañumen fof e Souleymane Ali Eli Bano mani jaha e won nokkuji maɓe ciforo ɓe an ɓe woɗeɓe ɓe ciforoɓe an ɓe ɓale e kala ko wawi hen wonde on Souleymane Ali Eli Bano dañi Samba Souleymane on woppani kono dañi kadi Ali Souleymane on woni an ɓe tawateɓe to duɓɓel e nder leydi ɓundu ko yalti e Demba Souleymane kam e yen Souleymane cari e nder leydi ndi fof woni yiyande hollirde wonde ko ɓuuri hewde e an ɓe tawateɓe bang yo bang hande e nder windere nde kamñum fof iwdi mumen ko gamat to banggue iwde yettode nde an ɓe ina wiye jaatiɓe o ko galo mawɗo won wiya dañal makko yeehi ha ɗes helde hoore makko ɓe mbiyamo mo jawdi mum heewiri ni o an ha o haanga woɗɓe mbi ala an ko inde mawɗo maɓɓe wonno on wiyete ko an giɗum gayna hewɓe maɓɓe noon nde naati e gaynaka won hen wayluɓe jettoɗi men gontoy e won nokkuji jalluɓe walla sosoɓe walla babaɓe e yeru to bokki sabbundu ƴettetenoɓe an hewɓe maɓɓe gonti toon ko babaɓe ceerno Tillere Amadou Moukhtar mo gijilon holliti an ɓe hoore fonde pete guet an ɓe guddiri e nder ɓundu ko kamen fof jiidi iwde gotiri e ɗum tarik ina holliri ɗum ko Hamme mbaran woni baban an ɓe gijolon e ɓesguji ɗiɗi ɗi tawaten toon Seydi Diop mi hoɗanmami yewtuma yettode wonde ko baro iwdum men koɗo wiite bornu nde ɓe peri toon ɓe ngari ha ɗo wiite Wagadu e nder Ghana ngam heɓde e ittanede gueɗal e dañde jimol wone maɓɓe wayluɓe toon yettode mumen baro nde gontoye yettode goɗɗe feri burnu ko biteɗo Hamme Ali kame Dawoud Hamme jippi jettateɗo kebbe ƴettiti nden ɗon yettode Ali jippi jettateɗo Dukkere ɓami kañumne nden ɗon yettode
Daawudu heddidi e yettode mum baro nde coodire ko giɗo ma ko wagadu jogino ɗon fayida ko jettode ko wayno kebbe dukke dukkere korera gasamma e sumaare Daawudu baro o nde heddidi e yettode mum feri ɓenni o naati fuutotoro o naatide e yettode makko kono wiyama ɓe ngadi ñiibde ko e nokku biyeteɗo tulel baroɓe hedde ɗo wiyete ndor mbos ko ɗon ɓe ummi ɓe ngari baroɓe jakel ɓe jeehi hayre law e nokkuji goɗɗi ko on galle tan woni baroɓe tawateɓe baroɓe jakel tawateɓe hayre tawateɓe e nder nokkuji goɗɗi gorko ceɗɗo tawi ko moƴƴo kadi ko aadi yanke tuɓude ko jiidumi moon ko faade ɗo joni haɓɓere gilli mi yiyano yaari caggal yettode wonde nde ɓeydaten hen ko wan ina wiye yettode wan salti koye yettode jeng ɓe gaskino koye mabɓe ha weyde jeng jatan ko ɓuri ko hen hewɓe hodde ngoral dande ma walla mbiyen gadiɗo wontude wan o ko jeng yettano gam ɓuura labde wiyama wonde omo hewno werade walla berade o jooɗoyo sara waande ɓe mbatti noddirdemo ceerno waande yeehi ha wontoyi ceerno wan yettode nde ina tawe e soninkoɓe kono toon nde nattata wan nde wonta waan foodiyo sakum jeegi ko e maɓɓe jeeno eɓe tawe to wiyete kerekiti e nder ɓundu taw toon noon ɓe kalata hande ko soninkore toon ɓe mbiyani yettode nde seeka koye waande ɓe mbiyani ko waan kono noon ɓe mbi yettode wande ko waali wonti waan hono no alpha waalini woɗɓe e nder damgo ko wayno ganno gontoyi seɓɓe e nder fuutotoro koɓe toroɓe ko ɓuri hen heewde e ko lutodiri e ɓen heddiɓe walla yaaɓe fuuto jalon miijo wongo wi kanko ceerno wan o koto weendu o hewno teeloyti o wona gooto omo janga alquranil karim weendu noon jolfuɓe mbiyata ɗum ko wan ɗum waɗi ceerno wan woni ceerno weendu addi nden ɗon yettode ɗum ne kadi ko hella e nder tarik ko kelle jeddodiroje inde makko wiyama kanko on ɗon ceerno ko mamoudou o wiyete wiyama ko kanko adi ferande mbumbu o tawi ɗon fulɓe aynaɓe jaɓɓimo rewi saabu fayidaggal makko ha wontoye gardiɗo on mamoudou wiyama ko kañum dañi biran dañi hammat dañi ibra hammat dañɗo almami biran dañɗo almami mamoudou dañɗo ibra almami baban amadou mouktar meɗɗo wonde chef de canton ha 1954 heewi ɗo ɓe tawate kanel e mbumbo noon woni sewnde mabɓe walla woni ɗo ɓe ɓuri heewde kono kadi ɓe laamima e nder alma magal ɓe laamima kadi leppi ɓe jaltini koode mawɗe hayso en kaali tan amadou hammad kourowan haɗe waɗa alpha oumar ceerno bayla hayso en kaaliɗo tan eɗen gandi woodi koode mawɗe ɗe ɓe jaltini to gewde adande ko faati jettode ko ɗo tongoten ɗum so weeli Allah yewtere men arore payen e jettode goɗɗe ƴewde lasli majji ko taarih noon lelliri hono ni ina gasa ciyande goɗɗe kewɗe ngoodo tawa ni ko ɗen ɓuri laatade sabu taarih tawde ala tawaɗo wawa wiide tan ko ni tan woniri walla ko ni tan wonirta sabu gurdam ma no woodi nafoore ina woodi nafoore minen ñama kalaji ɗi paggiɗaɗi kadi ina woodi nafoore e bande nde tawno so neɗɗo to banggue konngol mbaynigu Oumar Djibi Houleye Sy o wi so aɗa manta yange kangaɗo goppu ha hirande sahe taw demeli wuro ali guelel o wi so jamno waali funnague o warango kam anda saabu warango ummoto funnague tan no fayi funnague ndey ba o wi hay mbuuɓu juurotako e becce ɓurniɗo guelajo dem o wi ñalawma belowo andete ko guile kasitani
ba Dawudu Gelel o wi wodane jiiri ko aftade basalle kono wona yeddodirede keeri gese